bandiraɓe kettoɗe yewtere moon yewtere men tindi e ɗaari waɗore e kala yontere laawol gotol e nder saktirde men Daka FM ɗote e Madina Gounass taw ene yuɓɓina ɗum musidɗo men Bassirou Ɓane yo en jogoro jaam ɓiɓɓe mbimi wimi e wimami kettoɗe yewtere moon tindi e daari nde waɗanta en ɗum saktirde Daka FM taw en lomti ɗum e jirwinde Bassirou Ɓane ko neraɗo e ngol leñol ngam heblanden yewtere men tindi e daari ene loowi pinal men pinal mawɓe hanki men ko wona ɗum daari ma hetto hen daña ko nafma to serelɓe hoolaɓe ɓurɓe guna to serelɓe hoolaɓe ɓurɓe guna ilayhi ala fa'in bila qadan musidɓe tedduɓe ɗum ɗo de ko ɓural épicerie Daouda e mon ƴettoɗe nehaɗe hani e pewnaɗe par gotal en gros gonɗe e keesuji par en gros peese uggude e guenne walla libar ha kilo e kala ko cukluɗa ina woodi kono kadi ina tawe ɗon ɗo épicerie Daouda kala ko neɗɗo ina sohla e guura maaro nebam sukara meew e kala sewo sewoji goɗɗi ena ɗon tawe an katu jinɗo e ɗeɗo gueɗe hani e ko nandi e mum aɗa wawi jokkodirde e mabɓe e ɗeɗo tongoɗe Tidiani Déme 77 401 31 70 walla Amadou Diallo e 77 347 55 58 ma Sali Diallo e 77 914 91 61 so tawi ko caggal leydi aɗa wawi jokkodirde e Siraji Déme 00 241 077 43 10 39 épicerie Daouda ko kam rokkata on ndeɗo yewtere tindi e daari inde Allah jurumdiro jurmotoɗo yettode wodni ko Allah jembinde o jurumdiro jurmotoɗo lamɗo ñane diine walla ñawoje o ko an min ndewata ko an min ballinto pewni min e lawol ma poccingol he lawol ɓe mbaɗanɗa nemaji ɓe gona tikkanaɓe ɓe gona majjiɓe ɓe amina bandiraɓe julɓe e ndem islam on calminama e inde kono kadi on manama e jettode ɗo gonɗen gonɗon kala e nder joftina yiwindere nde Afrique Amérique Europe Asie Océanie leydi men Sénégal région ngaji mum sappo e nayyi région Kolda département Vélingara arrondissement Bonkonto commune Leykiling commune Sinthiane Koundara commune Médina Gounass e ko tawete nder ɗin ɗon commune aji kala en mbiɗen ekkitol Allah yowone mabɓe noon kadi calminɗen hisaɓe meɗen dinɗoɓe tawete kala eno ɓe goniri kala en ɗi tuccalnaɗen pewe juuɗe ceerno men halifa men jokkorgal men wasila men ɗo woni no woni kala mbiɗen ko ekkitol Allah yowone ma ko haalifaɓe men to banggue laamu tugui hoore leydi ha yetti kalfinaɗo legal ko noonne kadi haalifaɓe to banggue safar woni hono cuuɗi cafruɗi mawɗiɗi laamuɗi telluɗi kamɓe kala ɓe cellani wi Allah rokkuɓe cellal haɓe gummo e rafijiɓe koto e galleji so tawi koye galleji ɓe woni kadi haɓe gimmoye ɗino rafiɓe ɓe jokka e haajuji ɓe sabarke Allah nen sallllahu alayhi wa sallam so tawi ko ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni jibinaɓe nder nduɗo lewru ha yetti innaɓe oɗo subaka yo Allah wurno barke nder nofnere so tawi ko ruttiɓe jibon ɓen kadi yo Allah yurmo yafuɓe harnaɓe aljanna yo joni moƴƴo jaɓoɓe toɓe jiito yoɓuroɓe toɓe gummigal sabarke Allah sallllahu alih wa sallam waɗɓe ladde min seko min naata gam ɗaɓɓoyde jawdi ko darniri galleji kono kadi ko guuriti ɓesguji Allah newnu ko yahana ko newna to yaha toon newna no yahira toon ni woni toon gonka moƴƴe kono kadi so yonti artede noon artede so tawi yonti jooɗe kadi newnano jooɗere ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni jeeɗiɓen kadi Allah newnuɗo jooɗe e newna ko jooɗe newnano jooɗe sabarke Allah sallllahu alih wa sallam ɓen leccaɓe keedi caggal juuɗe mumen saabu hodira jalloɗi kayita Allah newno nde ɓoccitoye ɗin ɗon ɓe mba nimsa koɓe mbanno ko mbasa ruttade hen remoɓe awoɓe aynoɓe fittiran golle hen goto kala ɗo dillata en dillita e mbiɗen ko kisal Allah yowone moɗon e sigala ko yewtere moɗon yewtere meɗen wiyetedi hono tindi kam e daari arti kadi yadde e moɗon tawi eɗen mbiya toon to ñiñal karalagal e jammago hannde goni tawi toon Ahmadou Tidiane Sow kono no tigguiya ɗo e studio mo Mbour e Gounass jewti gurɗo pinnoje lowoji gandal to banggue men nan ɗon e tawi ɗon Cheikh Oumar Diop o fi micro ko musidɗo moɗon Bassirou Ɓane ala no mbatte noon tawi kadi eɗen gandi eɗen ndenda ɗum e ceerno meɗen ceerno Bassirou mo ceerno Ousmane Thiam kono noon ko adine eɗen gara e makko dokketen ko Cheikh Oumar Diop kañum ne wawa salminde bandiraɓe mbawen natande yewtede nde joni joni so hawri e welede jomiraɗo
وتجدك عندك جبينا ذكر أرسل عندنا كلمة جملة المسادنا أرنم مدى أرداد من جبل فنانية كلمة جملة المسادنا أرنم مدى kala inde mun taw kadi ene wondi e yettode mun ɗo mbawɗen tawede e jokkile windere nde fof min juurima on min ñagani moon Allah kisal mais no keɗo wiide ni en calmini gollodiɗo men on woni Mouhamadoul Bachirou Bane o jarama no fewi o weltanama ko noon kay technicien men hono Amadou Tidiane Sow o jarama no fewi kankone karallagal makko labtugal no fewi ko noon calmini tan wonɓe toon to suudu jaɓɓorɗo hoɓɓe ko noon kay calmini tan ha toon to bureau directeur général El Hadji Abou Ndiaye e gardiɗo rédaction en chef woni Siraji Hammet Cissé e denndangal bandiraɓe taweteɓe ɗon kala en calmini en juurima kadi galle ceerno men Khalifa o tedduɗo o gonɗo e ɗengal mum ha toon to Dakar laamogo dowle Sénégal en calmini denndangal seto o fof e kuuɓal ko noon calminten denndangal leyɗe Madina Gounass fof jalti wuuro ngo hen caggal wuuro ngo calmini denndangal guure taariɗo Madina Gounass kamɓe kala ɓe calminama tugui tan imam hayti o mo ganduɗa kañum woni joom wuuro kamɓe kala ɓe calminama ɓe juurama no fewi kono so tawi en garti to banggue laamu jiyen to hilfaɓe men to banggue aada en calmini mo ganduɗa kañum woni monsieur le maire El Hadji Sadi Ba ko noon kay hono El Hadji Baro e denndangal gollodiɓe mabɓe hono monsieur Abdoulaye Sow e denndangal gollodiɓe mabɓe kamɓe kala ɓe calminama kono en jejjita jinnaɗo meɗen omo ganduɗa kañum woni Baba Moussa Thiam goɗɗo ɗon to mairie ɗo e denndangal gollodiɓe mabɓe kamɓe kala ɓe calminama ɓe juurama ɓe mbiya bisimilla mabɓe kadi e yewtere mo wiyeten nde tindi kam e daari ko noon tigui jarama Cheikh Oumar Diop sikkala enen kala ndendi ɗin ɗon calminali en mbawi kay rokkodirde calminali ɗi no hanisni yen ɗon tigui mbaweten dirtude mbawen tigui artude e yewtere meɗen gandi ko tindi kam e daari tawi kadi koye deftere wiyetende Maqamatul Haririya koye ma tigui jarten eɗen jawti kay heno ɗin gandanɗa hoorema maqamaji jeegom eɗen jogori natande maqama meɗen jiiɗi ɓiijo tawi ko mo ganduɗa kañum jogori wonde no garta jiina ɓiyo taw ko wiyete ko wasiya iya kanko tigui woni ko jogoɗo nedde taw rewi ɗiɗi jomiraɗo ɗum noon ala no mbatten so wona bismoɗen ceerno men tokara men ceerno Bassirou mo ceerno Ousmane Thiam mbiyatmo bisimilla ma ko ceerno tokara lillahi rabbil alamin ceerno Mouhamadoul Bachir nan tokara Seydi Bane Thiam min calmitima nene ko noon caggal nde jettuɗen Allah juulɗen ene laaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam mbaraktinoriɗen wiide weliya Allah yewon e cheikhana Ahmad Tidiani radiallahu taala wona e denndaangal yiɗɓe makko e almuɓe makko amin caggal ɗum ko salminde ceerno men giɗo men khalifa men الشيخ الحاج أحمد تيجاني با رضي الله تعالى عنه eɗen calminamo eɗen juuromo eɗen ñaagomo du'a'u eɗen jokkoromo e alhaaliji men fof alhamdulillahi rabbil alamin eɗen ñaago Allah e allahu juutno gurdam makko wona wondi e cellal e kisal e sembe e aafiya amin ɗo calminɗen mo ɗo ko ɗon calminɗen denndaangal hettiyankoɓe men radio Dakar FM 94.9 teenti e nde ɗo yewtere tindi e daari alhamdulillahi rabbil alamin en calmini musidɗo men jiɗo men ceerno Cheikh Oumar Diop an wiyatamo cawguel noon tigi cawguel tigi alhamdulillahi rabbil alamin en garti jokkude bindande men e nder bindande men maqamat al-hariri naam tawa Allah newnani en en jettili maqamaji jeegom naam zabidiya umaniya sasaniya nasibiya wabariya raziya hande eɗen naata e magama men jeego ɓiijo walla jeeɗo ɓiijo woni magama men jeeɗiɗi woni biyeteɗo wasiɗiya o ko tongode nogas e jeenayyi ɗo haririjo ɗo tongode jeeɗiɗi ɗo men ɗo en calmini noon bandiraɓe fono mbiɗen ni rewindiɓe tindi e daari rewindiɓe maqamat al hariri
hariri wi almaqamatu tasi'atu wal 'ishrun maqama nogas e jeenayi alwasidiyatu ko gaskitinaɗo e oɗo nokku wiyeteɗo wasiɗa haka yaaki yima reftude ko haalano haaltude ko haalano jankitade ko tawano woni yaakiyade alharis ibnu hammamin ndemowo ɓi paggittoɗo kewɗo himme o gaalowo wi haris o wi alja'ani ƴooñimi hukmu dahrin ñaawore aduna gasiɗin gooñiiɗo koɗa ɗo ceerno sofora omagama haris ko basɗo caɗele aduna riddi mo yaltinimo wuro makko waɗan ni ñaawore aduna aduna gooñiiɗo ko ɗum nde ƴooñimi ila an antaji'ale paalitiimi arda wasiɗa leydi wasid to magama o askitinaɗo wasiɗiya caɗele aduna nayimi toon mboɗo yaha yiiloyaade ko dañmi ko nguurnirmi galle e ko nguurnirmi ɓesum wasiɗa noon madinatum bil iraq wuro e nder iraq summiyat bi ismi kasrin banatul hajjaj bayna al kufa wal basra wuro ngo innira ko inde huɓere huɓere nde ko hajjaji mahno ɗum lombi ko hakkude kuufa e basra huɓere nde wiyeteno wasiɗa han kadi wontore tan inde wuro ngo woni han kadi wuro ngo ko wasiɗe wiyete kono lasli wasid huɓere nde haaris wi faqa sattuha haalitiimi wuro ngo leydi wasid wa ana min la a'rifu biha mi annda ɗon sakanan koddiiɗo hay gooto wala amliku fiha mi jeeyani ɗon maskanan ko ɗorɗo mi ala ɗon galle mi ala ɗon jippuɗo basiru ba andi ɗum wiyete tumarankagal mi faanditima leydi wasid mi annda ɗon hay gooto koddiiɗo mi ala ɗon galle mi ala ɗon jippude andi wadde o weemat woni koye walamma halaltuha mi jippimi wuro ngo hulula yeru jippagol ala huuti liingu bil bayda e jeerende liingu andi ko ndiyam liingu so ari e jeerende weemat no liingu wiyete jeerende ni laami noon ɗum wuro ɗo washaratil bayda e leeɓol danewol leeɓol gootol danewol so jippima fillimmati sawda'i e sayande ɓaleere ngol weemata leeɓol gootol danewol e sayande ɓaleere ngol telti ko ni mbaami e ngoo dow wuro mi alaa jippunde mi alaa njaatiji alaa mo ngannduɗo mboɗo weemi no leeɓol danewol gootol weemirta e sayande mboɗo weemi no liingu weemirta e jeerende ne jippimi ngoo dow wuro mboɗo wayni weemde ko nden gaadani ɗowimi alhazdu naqis ko tuba koye mbiyata mal sens ijaatiji ala jimmude ala alhazdu naqis mal sens geɗal gustingal wal jaddu e geɗal annakisu kiitangal mba faaboy ɗum basiru ɓan haalis tampiyo e ɗin ɗon sahaaji oɗo nokku mal sens geɗal kiitangal ɗum nde ɗowimi soggimi ila kanin fewde hôtel wona hôtel o hiitade hôtel o ko hôtel lix kono koko heptima ɗon ko eyi ko mal sens ko malkiso tigi soggimo e oɗo hôtel nde notodirat ɗon e waaji o gollamo ɗon golle bonɗe golle coo ewno haaldima ko aduna gooñiiɗo leyɗe aduna yaltinimo wuro makko addimo ɗo yiiɗade ko dañi njaatiji ala jippude ala o yehi hôtel yo oɗo hôtel wallahi ko mal sens ko kiitanawimi toon soggimi ila kanin e hôtel yanziluhu no jippo hôtel o suzzage selɓe
ala saabi jokli tigi woni selɓe tan ko yimɓe selooɓe tan yimɓe yahooɓe tan waalo ɗon walla balɗiɗi walla balɗe tati dandiyankoɓe tan wa ahlaqu rifaq sefeji jilluɗi andi hôtelaji ko noon ɓe gummondi leydi ɓe gummondi leydi ɓe gummo kawrita ɗo wa ahlaqu rifaq sefeji jilluɗi selɓe e jokli ko ɓe jippoto e hôtel o haɗimi ala jaatigi feere ala jippima hôtel o yiwa huwa hôtel o li nasafati sadi senare makanihi nokku mum e dow ko laaɓi wa zarafati e ƴoyre sukkanihi hoɗɓe hôtel ko yimɓe pindinaɓe ko yimɓe eltaɓe ɓe ngannduɗaa no porma ko ɓe ngoni e hôtel he ɓe pini ɓe paami tigi koɗo so ari e mbawi jaɓɓaade ɗum kadi hôtel o no seni omo laaɓi ko ɗum waɗi yurahibu omo reerɗina kanko hôtel o ala hariba tumaranke fi iɗaanihi jippaade e makko sabi laaɓal ngal e sabi formeede liggotooɓe heen ɓe waɗi tumaranke no reerɗa fi iɗaanihi jippaade hôtel he wa yunsihi yejjitina tumaranke o hawa jilli awɗaanihi koɗorɗe mum so reenaaki tan so jippima hôtel o o yejjitat hayyu makko e bam makko o yejjita wuro makko ɗo jibina makko allah addi kam o hôtel fastafrattu telɗinoriimi min tan gooto mi jaɓaani renndede suudu telɗinoriimi min e hôtel o nde hojratini e suudu suudu ƴeftumi min gooto o jogii cuuɗi waɗi ko daɓɓuleeje ɗiɗi daɓɓuleeje tati so a yiɗi jippotoɗaa e ɓee so a yiɗi ƴeftaa suudu an gooto telɗinoriimi suudu min haalis walam unafis mi seerninaaki mi fooɗondiraaki fii ujuri hi e jobdi mum wonde no ceeri no uste fooɗondireede firi ala ne mbi kam suudu no ko nanngal yoɓata mi yeytondiraaka ni mi ustondiraaka yeero tokora nam tokora fama kana laataaki nam illa kalamhi so wonano leƴƴande ɗam findarande oyi hamma jango yitere aw haɗɗi walla bindugol harfin harfu gooto so bindirta allif gooto walla mim gooto andi dena yaawi so wona fodde ɗum hatta sami'tuha nanmi jaariya koddiɗam bayta suudu e suudu suudu amen ɗi takkodiri e hôtel he alal kam woni hakkude amen somi dilli ga eɓe nana kamɓene soɓe dilli kala koɓe kaali fo maɓe nana woni ma nanmi koddiɗam suudu e suudu yaquulu omo wiyana linasilihi jippodiɗo makko fil bayti e suudu eyi kamɓe ko ɓiɓuɗe e suudu wonmo wondi nder min komi gooto mi naat suudu ndu mi suwa hay ɓooraade mi suwa hay joolaade hono no majango yitere walla bindugol harfu gooto ha nanmi omo haalda emo jippodi o o wi on ummo ya bunayya ya ɓingira yeke en nganndi ko baaba e ɓiyum sikki alaa noon a faami ko waaji o noon tigi wallahi nde ko abou zeydi ɓiyum no jippodi ɗon e hôtel he allah addi haalis haa ɗon abou zeydi wi ɓiyum e ɓingilam ummo laaƴa aɗa wata fukko ƴaddu ko geɗal ma woni changement geɗal ma changement yo ɓooyi ɓamtaade yo ɓooyi daraade an kay wata geɗal ma fukko wala gaama wata ummo biddo ko gaño ma yo fukko geɗal ma ɓamto o wi noon ɓiɗɗo o so ɓiyam ummo wata geɗal ma fukko wata gaño ma ummo o wi ɓingelam wastashid wondino dal waɗi joom yeeso albadriyi nuurɗu ngo andi badru ko lewru joom yeeso wango no lewru ni annoore ɓingelam ummo muɗon nelma saɗa hayaade o mbaadu ni joom yeeso nuurɗu ngo no lewru ni wallawni joom mbaadi addurriyi durriyankori mbaadi makko way kono kaŋŋe durru ni eɗen nganndi ɗon kaŋŋe couleur muɗum no nokki olɗugol haaris no heɗii haaris kadi faamata ko neɗɗo
yaa saɗa yaha yaade o joom yeeso nuurɗo ngo mbaadi ndi no wayno kanŋe durru no oolɗa seeɗa wal asli naqiyi joom lasli laabki yaade o haalis marki haqqille mum ko neɗɗo ɓiɗɗo e ummoyaade e gorko mbaɗo ni wal jismi shaqiyi ɗum noon ko joom ɓanndu markisaano ayi haala ka hawnima yeeso ngo no nuurɗi no lewru mbaadi ndi kono kaŋŋe durru lasli laaɓɗo ko ɓi inne annde ko dimo ɓi dimo kono noon ɓanndu ndu ko markisaano yaade o haade cikkata ko neɗɗo allah wi no on ubida o tama wa nusira o liira o tama o liira wa sujira o soka wa suhira o yaltina o soka kaso o yaltina kaso wa suqiya o yarna ndiyam wa fuɗima o enta caggal ɗum o ɓuri hilannara o nanna jeyni kadi Bachirou Ba noon noon somi juurnoyi haala ka tan mettat ruttitade woni mi fammina on gila joni hokko o fandiri bisimillah pour wela heɗade inchallah wondino joom yeeso nuurɗum ngo wona cikki hen ko neɗɗo ɗum haali cikkata kono fanditi hen ko mburu mburu no yooɗa wonande keyɗu o wi mbaadi ndi way kono kaŋŋe durru ni andi mburu e kaŋŋe no nandi couleur o to baŋnge wolɗugol ne woodi o wi joom lasli laabki mburu lastinmo wona ko gawri ko condi wallahi oy kono ɓanndu ndu ko malkisaanu saamiji mo mburu ɗo rewdaɗo gawri ndi gila ɗo soñete haa lappe haa sokke haa ruufe haa nawe masiŋaaji wonta condi yerwe mburu no fiirete goɓɓe sono jiiɓe golle mawɗe ko malkisaanu wallahi tampere o wi allah wi ubita tama ɗo nusira liira nam o tama o yaltina e fawru looha liira wona gawri ko noon ne woodi hade mum unoyede ko ma liire wo sujira o wi wonde o soka woni o nanna e wowru sujira o soka o nanna e wowru wo suhira o yaltina e wowru he wo suƴiya o yarna wo fuɗima o entina o fuɗima o enta no wisirte ndiyam no yerwe ni wo ɓuri fiɗannara o nanna jeygol woni mburu kono wiyani mburu de kanko on tan ko e joofade haaris no marque e haqqille mum ko neɗɗo ɓiɗɗo o yo yaade e neɗɗo mbaɗo ɗum o ɓuri hilannara o nanna jeyge kono ko baadama luɗima ko caggal dow fiya goɓɓe andi mburu ko noon ma fiye goɓɓe saɗa yaha yaltit e loocol mburu ko ɗum jaadata jeere oye ɓingilam sa yaltidi e baaɗo ni summar kuudu refti soɓo yacco ila suuƙi e jeere rakde jacegol almasuuɗi jeewnaɗo debbo nodduɗo téléphone joom galle mum mi yewnima won feere ngara noon yaccotto artirta ni rakgol masuuɗ jaacagol jeewnaɗo yacco ɓingiram yaade o jaccoɗa ila suuƴi fewde jeere o wi faga yeggubihi wottitoromo allaji almulƴiha andi ɗum kam enen koye men en kawri heen sippoɓe kosam totta jomum gari to tuma kosam tirtu noon nden samanuji nden hunde fof aɗa wawi noon nawde jeere taw ko ɗum woni ko codirta joni kam ko mburu mo nawata o ko on ɗo sodireta ko haalata ɗo ko mburu o woni koppareje ɗe mburu o yirlatoyto marchandise o wi ɓiɗɗo faga yegbihi wottitoro ɗum allaji ha kollinɗo almulƴiha kollinowo allaji ha kollinɗo almulƴiha kollinowo mossitoroɗamo o mbaɗo ni o faanditi allaji ha kollinɗo almulƴi ha kollinowo woni no haali famirta e haqqille mum ko gorko dendowo e debbo taw ko debbo jibinowo
haari faami ko yaadi e gorko baaɗo ni ciforiɗo ni nannaɗo jeyingue caggal nde fiya goɓɓe sa yeehi on gorko gossitoroɗamo baaɗo ni gorko desowo jibina ay allah ki hakkollinowo woni desowo allah ki hakkollinɗo woni deso almuƴi hakkollinowo mo resata hoto wona jibina oɓe en juutnani haala gadden mana o tan haari kam famani kono enen kam paamin gila e joni o faaliti hen ko almet basiru ba kulol almet gol woni kollinɗo o e woni kadara almet o kossete ha jeey geltata ɗo woni kollinowo kono lasde o kanko o faali ko kaaƴe toƴƴeteɗe aɗa jogui kaaƴe daneje sa kossoniri sa toƴƴi tan e feete jeyge jalta hen tawi ko zaman joni o noon mbiyeten ko almet almet o e kuuɗi muɗum ɗi est ce que nawi mburu o coodira ɗum almet gadda feere bonde ɓuusedi ko homme d' affaire mawɗo ɓeyɗi ko duppude hôtel o pour ha paamen ɓeyɗi ko duppude hôtel o roono fodde ko o waawi o nawa ɗum wonno anndi e makko ayi gossitoroɗamo gorko baaɗo ni noon haalis famiri gorko mo ngannduɗaa no rennda e debbo jibinoowo woni kaaji ɗiɗi kostondirteɗe jeyge yalta heen almuftida bonnoowo nde wonno omo duppa bonande nde woni duppugol e cumo ari mo suma kadi wiyaɗo yo allah nande cumo dawi bonande kono kadi almusliha ko moƴƴinoowo sabi jeyge so alaano ñaamde heewde heɓataake ko heewi e ñaɗɗe rewi koye jeygol kañŋeji ɗiɗo jiiɗa rewi koye jeygol no bonnirta ni ko noon moƴƴinirta gossitoroɗamo gorko mbaɗo noon haalis fami ko gorko almukumiɗo cuninoowo gaddowo sunnu miɗo cumudari kono almufliha ko beltinowo kadi ko heewi rewta koye jeygol almu anniya tampinowo kono kadi almu rawiha ko poftinowo mana o fof ko goto zazzafir jom ijjitagol andi saɗa kosta kuɗoral min ngo saha wooto wona kosti goto tan huɓɓi saha kosta laabi ɗiɗi laabi tati ɗum woni ijjitagol ngol zazzafiri jom ijjitagol almu haɗi cuma woni ya feete jeygene jalta wal jamili joom ganngal woni ɓiɗɗo almusɗiqi jalbuɗo ɓiɗɗo woni jeygol ngol haari so noon ki famde haari famide tan ko neɗɗo holno siforto ɗi sifaji wallafdi joom konngol almuqni'i no ngannduɗaa no heɗa no yona no nafa woni feete jeygiɗo no jaltirta e almet heeɗi wannayli joom dokkal almumtiɓe dokkal dahmitowal woni jeygol ngol alladino on no mbimi ya wossitoro on ida ɗuriga so o jolama so o naatama raada o rigo o bariga o maƴa ɗum ko ɗon ngol so naati e makko wiya o rigo o maƴa no kostirte ni eno huɓɓirta ni wabaha o feññina so ragi cumran on sahaa noon wonata so o wukkita ɓe xiragi e tekke woni mees anndinen ko meesuuji so feññini cumran on sahaa wukkita e tekke ɗe woni meesuuji ɗi naw olet gossitoroɗamo oɗo on ɗacca ɗum toon mo nawɗa o oɗo ngaddana en feere bonde ɓeyɗi ko duppude otel o gaala haaris wi haaris wi falamma garrat nden deeƴi nde deeƴi siqatu pallale alhaadiri kawtinɗo o hannde waɗa yimɓe ɓen ko noon allah tagi ɗumen sono kaala tan a yiyat hunuko waɗa pallale bangeji hunuko waɗa paali tuttaɗe joom na haala waɗa paali ɗum woni pallale woɓɓe ɓe noon ko so ɓooyi haalde hanke jawnu kono waɗa nguufa nden pallale makko ndeeƴi walam yakka heddaaki illa sadaru so wona jaltugol afsadiri jaltowo yan sokara mi haaldima laabi haaris ko neɗɗo kumpeteeɗo ko humpa fof kadi ma humpito heɗima haalata kanko feɗori nofuru makko alaa ko heddi so wona jaltugol jaltowo welaaɗo o tan ha jiimi barasa yalti feeñi fatan sagata yani so omo ñaaƴa yimɓeɗo ha o holno famidi kaɗo haala sagata ono ñaaƴa wama maahu wondani e makko anisun jewtujiɗo hay neɗɗo o wondani kanko tan goto
tenelɗo mo nde yimo ɓinguelam ummo o wi ko yaadu e joom yeeso nurɗu ngo wona ko noon on mbimo kono jiimi kanko tan goko o yaati haari fi fara aytu ha jiimi ɗum ɗo ɗum ɗo ñiiɓi ɗum o awdolla tan koko naññata ɗum ɗo ko najoore haɗo haala yaade e gorko mbaɗo ni ɗaccama toon gustirtoɗɗama e gorko mbaɗo ni eti oɗo yalti yaadani hay gooto jiimi ɗum ɗo ko najoore najoore taw abune ina fijira ina ɗo ɓuuri e haqqillaji sabi min haqqillam jiiɓima nde ɗo najoore wa tugori e nde wuurta bidduhuli nadde fil fuduli e meranteje so wona sababu ha neɗɗo naata eɗo fotani nadde sabi min oɗo mi abbotomo mi anda to fayi kono de kato naata ɗo mi naata ɗum ɗo koko naññata nde ɗo najoore no wuurta neɗɗo e nadde ɗo fotani nadde bidduhuli nadde fil fuduli e meranteje haari fi panɗalaktu bellitiimi mi hasari e batte alhulaami cukalel ngel no wowi waddemi tan teppel teppel ya akhbura mbele mi humpitoo fahwa haqiiqa alkalami haala kaa ɗo haala holko joofi falam yesal ngel seeraani kanngel cukalel ngel yasaa e ngel yaha saya yaadu al asariti jinneeji ko jinne tan yaadu jinneeji noɗo maggel haa min jottii jeere wayno faɓɓadu e ngel ƴeewtoo e ngel yuurnoo no baa'ida juɓɓondiraaɗi woni marchandise uji ala hawaaniiti bitikaaji e ngel yuurnoo bitikaaji ɗi ngannduɗaa marchandise uji dansaaɗi no fewnaa haa feewi hattanta haa ngel haatti woni ngel yottii e ndar rawahi sahaa kekiiɗe nden ɗo ko ngel nelaato ndeke weeɓaani heɓde sahaa kikiiɗe ngel yettii ilaa hijarati e kaaƴe alqaddahi toƴƴoowo woni jeewowo kaaƴe kaaƴe ɗe mbiɗen kaaƴe daneeje toƴƴeteeɗe haa feete jeyge jalte e mum ndeke mo wiyanno yo yaadoo min cikkum ko neɗɗo ndeke ko mburu mburu o waɗe poos makko mo yaadi heen no ɗo rema ko teppel teppel no agent secrétaire wittee neɗɗo ni haa o naati e jeeyowo kaaƴe gadda toƴƴoowo woni kostoowo kostoowo no kostugol alminni nde o yettii fanaabala o weeɗi baa'i'a haa jeeyowo kaaƴe o rahifan mbuuɗu gawri mbuuɗu gawri woni mburu totti on mburu watanaabala min o weennii e on hajaran ndaɗii tan hayre nebiinde on tottiimo hayre ende jayge nde nde abou zeyd jogori duppiroyde ote ɗo fajibtu kaawani min arif min faɗanati ƴoyre almursili nelɗo o wal mursali e nelaaɗo o ɗum haalimi nde ko ƴoyre wonɗo yaadu e baaɗo ni musitorɗamo e baaɗo ni ko ɗo yettii o totti ɗum mburi o tottimo hayre nde mami haalaka fof ngandumi nelɗo o nde ko ƴoƴɗo kono nelaaɗo o ne ko ƴoƴ ƴoyre tigi tigi wa alimtu ngandumi annaha ɗum ɗo oɗo issa saruji yetun ko saruji yenke hande abou zeydi ko saruji jeeya ko wuro wiɗe saruji o wi ngandumi ɗum ɗo yalto ha abou zeydi wa illam asal hayso mi namdani mboɗo heewo faydudemo wiyama ɗo namdo hande mi namdata ko abou zeydi tan woni ɗo ɓiyum wama kazabtu mi neeɓani mi tardani an badartu jaccimi ilal khani hôtel min addotii toon ɓiɗɗo o ittimi to hôtel to mun ɗariƙa komi bellitiiɗo aɗa inani saltali mi andura hami ndaara kun ha haqiiqa fahami faamu am fahami faamu am no paamirmi ni kadi paammi tan ɗum ɗo ko abou seydi jooni noon mi dogii hami ƴeewa no paamirmi ni taw ko noon wa hal ƴarɗa so mbele fiɗi sahami kuralam fittaka huli e hottaade ga ɗum ko mbiyata hottaade woni eɓɓinde ko haqqilan eɓɓinno ko abou seydi fotta wonde ko yahmi ƴeewa so haqqilan mo so wi janngo woofaani fa ida ana ndeke yo min haaris fil firasati to ƴoyre faris ndeke komi oɗo gorko tindinteɗo ƴoyre wallahi ndeke miijanngo kapti ko abou seydi tigi wa abou zeydin bi wasibil khari jaalis fa ida ana fil firasati faris wa abou zeydin bi wasibil khali jaalis
abou zeydi bi wasiydi e dingiral alhaali hôtel o ndeke jaalis omo jooɗi o yalti suudu o waɗi dingiral ga mo ari jaɓɓade ɓiɗɗo o mo jooɗi jinon tan ƴeftimmomi on sahaa noon fata haadayna min neldodiri min pewnodiri bouchra bel wetto an iltiga i kawrangal sehilaaɓe so kawri ɓiɓɓe yumma goto men fof weltori goɗɗo min calmodiri min ndaanodiri wata garabna min gossodiri tahiyata hoofnago al afjiga i sehilaaɓe goto men fof salmini goɗɗo salmiti goɗɗo o summa gaale reftori kam an kam haalis malladi nabak holko hemma hatta sa yalta ha ceertuɗa janabaka banggue ma holko hemma ha garɗa ɗo jaltuɗa wuuro ma fa qultu mbimi daharun haada wo jawrun faada imi e abou zeydi daharun haada ko aduna kelɗo wo jawrun faada e toñangue heewde aduna kelɗo aduna muusɗo aduna kelowo aduna koynowo ɗum nde addimi ɗo wo jawrun e toñangue faaba heewde kadi sa waasi tan so Allah ɓurami rende bande en fof kufoma wona e aybindema wona e ustude wona e yennude taari ko ɓoccode toppitaki joom suudu mum toppitaki galle mum toppitaki ɓesgu mum nanɗo tan tenkoye no wayni no waatitiri ni ɗum nde heeɗimi addimi ɗo faqala abou zeydi wi walladi mi wondiri on Allah anzala al maɗara jippinɗo toɓo minal gamami e ruude mi wondiri Allah wa akhraja jaltinɗo assamara ɓesnoje minal akmami e coomri mi wondiri o Allah laqad fasada zamanu boni kono aduna boni no gandirmi haaris fayidagal ngal ngalu ngu yondinare nde gacce ɗe tan haaris ara ɗo taw ala ko addi ɗum so wona ɗannade wonde waati ko koyere itta ɗum wuuro mum addi ɗum ɗo mi wondiri Allah zamanu boni wa amma huuɓi al udwanu toñangue jaggitgol ndeke ala caddiɗo hay goto aduna woppani hay haaris wo ɗodima wasama al miwanu ballo ndeke de mi andi ballo ala haaris no fonno nafde no fonno wallude hande wasa hay goto heɓɓittako mo hawa ɗanno e ndeke de hande ballo ala kono noon haaris wallahu mustaan ko Allah waɗi ballinteɗo muñ oyi kono noon haaris fa kayfa aflafta holno ɓoccitoriɗa no mbaɗa teddede ni e no mbanoɗa yowitede ni holno ɓoccitoriɗa wa ala ayi wasfayka hol e sifaji ma ɗiɗi adi faltamo jaccoriɗa holno garduɗa to mi mitinannari hôtel he sifaji ma ɗiɗi mbede ko sifa jamma walla ko sifa ñalowma mi namdima ɗum fagoltu mbimomi ittahattu leyla joguetimi jamma o ƴami tan ko wutte ko jamma garmiɗo e hôtel he e walla ko jamma han gummimi wuram garmiɗo ɗum ɗo wetti tan ɗo yidire abou zeydi ko jamma ɓoccitoriɗa sabi ko kayfa aflatta holno ɓoccitoriɗa wona ko noon wimo holno ɓoccitoriɗa e hol sifaji mo jaccodiɗa kadi ɓoccitogol ma weeɓani aɗa so mbimomi ittahattu leyla ganisa joguetimi jamma o ko wutte ko jamma dogirmi wuram wa adalattu fihi goƴmi e jamma he kamis tan komi keyɗuɗo oɗo wonde heege hay nde o wiini ha ɓaɗa ka yungini abou zeydi o yungini woni o turi yankude fil arde ɗum fugga leydi o fiyaka ɗeno makko e leydi andi saha neɗɗo waɗa noon soppino e leydi wona e miijade taw noon hankkadi miijo ngo woɗɗoyi taw ɗum durni miijo jiya hocca kuɗel walla leggel no diida walla nana fugga fiɗede mum e leydi abou zeydi woni e miijade no fiya leydi ndi ndeke ɗo fiyata leydi ndi ko miijoto ko wayi fakkiromo miijo firtiyade ɗaɓɓude algarde ñamade wal farde e teŋe andi e mbino andino ko duppude hôtel o fiya kuu woda ko kala ko wayi ronaɗo o rondo onawa o haydi hankkadi kuu o nan gissa ko ɗo haaris ɗo fugga leydi ndi nde ko omo miijo ɗaɓɓude ñamade e ɗaɓɓude teŋe hande o yirone yo haalis debbo joni ko dewgal ko dambourto jogoy waɗede ɗo tel ɗo haalis no hustina ceerno bassirou ba haala mawka kay
omo miijo ñamade miijo teŋ miiji ko juuti noon summa tasdarifti o dilli tan o giddi hizzata dilla woni jiddugol man aksabahu on mo ɓadii ɗum gana sunna raddande daddo so raddande ɓadino ɗum no giddirta ni aw badat lahu walla mo feeñana ɗum ɓura sum takki jiilatanoɗo takkol ha takkol feeñani ɗum no paamirta pettowobal attaquant o so ari haw faandima ka o bal o so ari no jiddirta no heñortoni tan Abou Zeyd dilliri noon ɓen ɗon dilli waɗaɗo o wi kam wi haari kada alika bi qalbi yowihima e ɓerdam an tusahira nde esondirta man yasuma ina safra jirahaka yuwandema gañandema nde ila aduna kelɗo o ko on dognuma ko gañande jooɗi e ɓerdam he jesodira mo ina safra gañandema hande mi ƴewannoto debbo hande a dañat esiraɗo e wuuro he waye riche mo ina siga wona haka bibjo ma ɓoriɗo ɗe a ƴettodirat mo ina saganma hen sigueji o wini haalisi fa qultu mbimomi wa kayfa ajma'u holno ndendiniranmi bayna hullin wa qullin hakkunde lullugal wa qullin e seeɗa jawdi seeɗa debbo ko lullugal sa reti a tonguima no lullugal fawir seedani gujjo walla ko nandi hen debbo ko tongol holno ndendiniranmi hakkunde debbo e seeɗa mo joguimi o ala ko joguiɓe waman illadi ko hoɗi on yarkabu mo ina reerɗa fi dullibni dullin majjuɗo ɓi majjuɗo hankkadi ko namjuɗo haari debbo wayi hewde fere gila e dépense ha e ordonnance ha e honnede ha e holtinede ha e nguura mum ha e fog mum facture aji kuura facture aji ndiyam te ala ko jogiimi wawa wonde ko wona ɗum ko waman illadi holi on yarkabu mo ina reerɗa fi dullibni dullin majjuɗo ɓi majjuɗo ɗin komi tumarenke ɗo mi andaka ɗo ɓe ganda kam ɓe ganda jinnaɓam ceerno Bachir ɓan en fawi ɗo feɗeli men noon tigui tokar ha windande men faande inchallahu taala tindi e daari jokkanen bandiraɓe ɓe inchallahu taala no Abou Zeyd darrino ko ma o reta no funtirnoma hawo jaaɓi nannimo e ngal ɗo dewgal no Abou Zeyd hodorino oɗo hôtel rondiɓe gasuji naɓi ha laaɓi en dottiɓe aadi iɓe dewiɗo en inchallahu taala en calmini bandiraɓe ɓe fof hettiyankoɓe tindi e daari taw ko radio Dakar FM 94.9 en mbiɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu musidɓe tedduɓe ɗum ɗo de ko ɓuural épicerie Daouda e mon ƴettoɗe nehaɗe haali e pewnaɗe par gotal en gros gonɗe e keesuji par en gros peese ɗuggude e guenne walla libar ha kilo e kala ko cohluɗa ina woodi kono kadi ina tawe ɗon ɗo épicerie Daouda kala ko neɗɗo ina sohla e guura maaro nebam sukara meew e kala sewo sewoji goɗɗi ene ɗon tawe an katu jinɗo e ɗeɗo gueɗe haalniɗe ko nandi e mum aɗa wawi jokkodirde e mabɓe e ɗeɗo tongoɗe Tidiani Déme 77 401 31 70 walla Amadou Diallo e 77 347 55 58 ma Sali Diallo e 77 914 91 61 so tawi ko caggal leydi aɗa wawi jokkodirde e siraji Déme 00 241 077 43 10 33 épicerie Daouda ko kam rokkata on ndeɗo yewtere tindi e daari أيها الناس أبشروا مولد الخبير تتدايا أبشروا بالمواهب
konon tigi jarama karalla bawɗo golle muɗum hono tijjeni so sikki ala hen jettimon hande soni hojomaji ɗini kadi nenen likkito Cheikh Oumar Diop anani hande ɗo tokara nasirɗo haɗa e goɗɗoyde kadi siftinde séri Daouda eɗen jii kadi ko wiyete alimentation général ñamde guertoɗe kañum ripas fof no ɗon tawe so tawi jomum yeehi toon kadi ma ɗum enam hebde han en jettiɓe kadi en jaariɓe e kala saaha kamɓe goni dusaɓe yewtere meɗen wiyetintinde kame daari hande noon Haris e Abou Zeydi ɗum no wuuli no fewi Abou Zeydi ene yiiɗi wadde ko yiiɗi wadde ko Haris ene wayno wayni ɗo hande ko rogere mawde woni ɗo sikkala noon ma taw arta hen seeɗa noon noddiyankoɓe noon maɓe jaafoyde sabu ɗum ko yewtere nde way noon karallo immini junngo holten hojomaji keddora ɗen kono noon garta hen seeɗa noon saaha mbawen waynade bandiraɓe ɓe dokkemɓe kadi aadi yeltere fane sawre weɗe jema noon tigui jarama Bachirou Bane kono jarama ceerno men ceerno Bachir mo ceerno Ousmane Thiam sikki ala e golle makko jooɗi peewi e ndeɗo yewtere nde ganduɗa ko tindi kam e daari e kala ñalawma walla ne mbiyen e kala yontere so yi oɗo waktu heeɗi sikki ala hande kadi Abou Zeydi arti e mbadi gondi e sifa goɗɗo e hakkude Abou Zeydi e mo ganduɗa kañum woni Haris gandimin ɗum rogere mo woni noon hakkude moon wulle jawgay e kala saaha omo feeña e sifa goɗɗo mo ganduɗa kadi wona o sifa o wonno ne woodi elle hay Haris kañumne saahaji ne feeña e sifaji goɗɗi nam saabu Haris wonto feeño ko galo Haris wonto feeñiri ne yiiɗi wontude neɗɗo diine yanke woni diine l'islam Haris hande arti kadi e peeñi muɗum ba nam ayi ne woodi eywa Abou Zeydi wonto feeñirno funtudemo ha heeɓi pucci makko Abou Zeydi wonto arti e makko ko ceernajo kono hande Abou Zeydi arte e makko ko wonde waɗandemo dewgal est ce que ayi caggal nde Abou Zeydi yiiɗi boomde hôtel o feeñande men noon Haris no mbiɗa ni sikki ala ɗon kadi bandiraɓe kala mbawi hen weltade no hannirta ni henna Cheikh Oumar Diop ene wayno hojomaji meɗen koko kuuɓi kono noon en hannde en etoto beele wawde artude e ɓen ɓe ganduɗa ko heɗotoɓen toon to dinguiral men ko dental woni doole ɓamtare kañum e dinguiral en ɗam kellol naaɓe foof wattuɓe hakkillaji mum e yewtere nde kala saaha sikki ala toon to dinguiral ko dental woni doole ɓamtare Ablaye Diallo ha toon to uni fani o wi ko assalamu aleykum machallah Allah yo Allah yoɓ moƴƴere en mbi amine ko noon tigui bébé ba kañumne kadi o wi ko machallah ko hono noon kadi wondude on mo ganduɗa ko Fati Amadou Djiby Sow kañumnene kadi o wi ko jaam hiiri kaw on beltanama no sanne Seydi Thiam kono ne kadi Ramata Diallo walla min Ramata Diabba Diallo haton legal Nasrullahi wonde kadi ceerno ɗa Sow legal Nasrullahi o wi ko bisimilla moon oɗon ketta no moƴƴi jokke golle kankon kadi jettimo noon tigui Fati kaw Mamoudou Gueye ɗon ɗo legal Nasrullahi ko Thiam ɓan jokke golle oɗon ketta kono no tigui Ali Wuwa Sow kañum addani en ko hono ko wiyete ko atay kaso ɗiɗi atay o addi ko noon tigui Moussa Ndiaye kañum wi ko almudam eyyi mi jaaɓi eɗo e bindol ma ngol kono noon komi ceerno ma ndenoɗa o wi e cawguel oɗon ketta sanne e dande ceerno Basirou noon kadi en jettimo kankone kadi o wi ko tawi ko Maqamatul Hariri en jettimo no hannde ni Moussa Ndiaye Touro Diop ñagui duwawa kañum ne holti kone hetti Hawa Sow ne holiti ne hetti Siraji Ndiaye ko noon tigui holtiɓe ketti Fati Amadou Djiby Sow kañum kadi holti hetti kamɓe foof ko tawete dinguiral ngal Khadijatou Saw en Alseyni Guisse ha toon to Gambie kamɓe foof ɓe koletoɓe ketti no hannirta ni henna eɗen jettaɓe eɗen jaraɓe no fotirta ni henna eɗen mbiya tan Ablaye Sow ha toon to Côte d'Ivoire kam foof en jettiɓe ceerno Basirou Alaji Siraji Ba ko noon tigui Alaji Siraji Diallo en jettiɓe kamɓe foof e mbaɗi kuppidinde noddoɓe ɓe noon ɓe jaafa soɓe noddi tan ɓe taƴat golle men ɓe
Sambal Hussein min jettima hande tawno téléphone woni ko golliten kanko ne tonto legal nere hemnaɓe yinnaɓe nadde nonkinaɗo fof jettiɓe jaariɓe Cheikh Oumar Diop kono ne kadi en jettata ɓen ɓe ganduɗa ko jinnaɓe meɗen wattuɓe hakkillaji radio ngo ñande foof ene to adda hay sinno ko seeɗa e mabɓe o woni Baba Moussa Thiam mo ganduɗa ko wattu hakkille mum e radio ngo e kala saaha joguiɗo kele muɗum kala yewtere wonde wiyata ko yo waɗane hen non tigui Baba Ibrahima Siré mo ganduɗa ko jiɗɗo yewtotinde e daari guila maggama arani non tigui Baba Abda Sall kañumne ko hon noon Baba Yaya Sall en kamɓe foof non tigui kaw Harouna Soh legal Nasrullahi mo ganduɗa kala aljuma eɗen jiide e muɗum holliti ko weltare muɗum e duwono gollal Dakar FM Baba Hamoya Ly ɗon ɗo Sarab kañumne kadi ko noon Baba Rafiou Sow en calminimo en juurimamo kadi eɗen mbiya jaam e kellal yo duumo e makko no hannirta ni henna e heddiɓe heeɗiɓe fof wowɓe noddi kanko ɓe jettiɓe jaariɓe Cheikh Oumar Diop gara waynade hankkadi noon mbiyen noon woto dirti sacre mabɓe professeur Amadou Tidiane Kassé maaro waɗa ko ɓoyata nane lawol ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe sikki ala ko ni tigui wonno sifo kamɓe mbadi yewtere nde hannde fate mo ganduɗa kañum woni Haris kañum e Abdou Zeydi e pawne puɗɗinimon tan so hawrede Allah ha yontere fande so jewɗo ñaawi noon bandiraɓe ɓe funnangue hirnangue sahale ɓaɗede jomiraɗo subhanahu wa taala dokkunoɗen ñalde jaam o rokki heedejo e rokkani wadde allahumma amin assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe yewtere meɗen tindi kam e daari min jetti min jeeri on tawi kadi koye oɗo meɗen magama nogas e jeeneɗijo tawi ko biyeteɗo Wassiɗiya eyyi hono sawtol ceerno meɗen ceerno Bassirou mo ceerno Ousmane Thiam min dokka toon aade ndeɗo yewtere ko yontere fande sahori welede jomiraɗo to ñeñele karallagal ko Amadou Tidiani Soh ko noon tigui tawi woɗɗanimo Abou Thiam maccuɗo haaju muɗum en jettiɓe jaariɓe ɗe mbiya tan bandiraɓe hettiyankoɓe woto bisne caktirɗe moɗon professeur Amadou Tidiane Kassé maare moɗon joni joni e yewtere moɗon wiyetede faggudu minen min dokki on aji Allah jarama on jarama bandiraɓe kettoɗe yewtere men tindi e ɗaari waɗore e kala yontere lawol gotol e nder saktirɗe men Dakar FM ɗote e Madina Gounass tawini yuɓɓina ɗum musidɗo men Bassirou Ɓan yo en jogoro jaam ɓiɓɓe wimi e wimami kettoɗe yewtere mon tindi e daari nde waɗanta en ɗum saktirde Dakar FM taw en lomti ɗum e jirwinde Bassirou Ɓan ko neraɗo e ngol leñol ngam heblanden yewtere men tindi e daari ene loowi pinal mawɓe hanki men ko wona ɗum daari ma hetto hen daña ko nafma